Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nafila ma nan ɗon an korɗo balɗe 14 aɗa naata 15 jamma ɗum gollete hen ko darɗe 6 ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina wona darɗe 6 calmilayi 3 kala hen darnde ko fatiha lawol gotol iza jaa nasrullahi laabi 35 qul huwallahu ahad laabi 35 ɗum noon ko wonande korɗo balɗe 14 ene jofoya balɗe 15 jamma o ko darɗe 4 darɗe 6 mbatta ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina wona calminaali 3 kala hen darnde noon ko fatiha gotol iza jaa nasrullahi saɗa wawi 35 qul huwallahu ahad 35 saɗa wawi sa wawa ƴeewa ko mbawɗa mbaɗa hen ko naafila wona farilla noon sa waɗi ka korowo sa waɗan ka korowo naafila hattama horde allol 15 nan ɗon wonande korɗo balɗe 14 ene jogori jofoyde 15 alluwal ma nan ɗon ko darɗe 6 mbaɗata ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina darɗe 6 calminaali 3 kala hen darnde fatiha lawol gotol iza jaa nasrullahi 35 saɗa wawi qul huwallahu ahad 35 saɗa wawi sa wawa ƴeewa cimoje ɗe mbawɗa mbaɗa hen on jarama ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wassalam.